Mbaɗe jeese maɓɓe haa ɓe kulɓini. Ɓe kulɓini. Sa ndaari ɓe tan a hulat. E nder heen, ɓe ngona e fiide koye maɓɓe kelle hakkillaaji. Pi koye maɓɓe kelle hakkillaaji, a pi koye maɓɓe goɓɓe, a pi koye maɓɓe kelle hakkillaaji, a pi koye maɓɓe goɓɓe. Hankadin haa ɓe mbiya, ko ɗum de woni njoɓdi men. Ko ɗum de woni njoɓdi tiiɗɓe koye rewɓe belanteeje aduna. Hankadin ne jejjiti ko Allah wi ko. Ɗum de woni njoɓdi men. Eɗen kaande ko ɓuri ɗum ɗo. Bannda men, haa ɓen ɗon pi koye maɓɓe kelle e goɓɓe. Haa pi koye maɓɓe kelle hakkillaaji, haa pi koye maɓɓe goɓɓe, haa mbiya, ko ɗum de woni njoɓdi men. Enen tiiɗɓe koye ɓe, rewɓe belanteeji aduna, hankadi ne jejjiri ko Allah wi ko, ko ɗum de woni njoɓdi men. Sen keɓino ko ɓuri ɗum kadi, eɗen kandi heen. Laata Bajere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone mon. Haa jooni ko sehel mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif, ari kadi weltinde pittal no wonoo waɗde kala sahaa. Bannda men, en ngari jokkiranɗen histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men mo puɗɗinoɗen ñande ne. Ñande ne en njehiino haa ɗokko tatoɓo woni Habibu, haw jaggi laɓi ki, nde o jaggi laɓi ki nde, darab mo cuulel ngel suddi o, fiile koyɗe mo he, hankadini o wuuri. Bannda men, Sara yehiino haa ɗoon, dari, wi hankadini weeti ko ɗo tan haaɗata, haa janngo jokkitan en. Waɗde ne alay sago, yimɓe jokkitana banndiraaɓe, yimɓe ndaara holko jogori kewre hakkunde Habibu e ngel ɗo cuhlel. Kono noon ko adii ɗum noon, mbaɗee like vidéo, mbaɗee no ngoɗon waɗi ni. So tawii tan ko kaalami ko ne weli on, so tawii tan daari ɗi ne mbeli on, oɗon mbeltii heen, mbaɗee like vidéo. Kadi kala e mon mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné, sabu ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri waɗde faayiida, kadi ko heddi ko ɓuri yurminaade. Woto njejjitee kadi waɗde partager vidéo pour yimɓe heewɓe mbaawa ɗum naftoraade. Kono noon, bannda men, hannde ko jaabiiɓe naamndal ngal ɓe tan kaalaten innde mumen. Onon waɗɓe commentaire ɓe fof, min njii commentaire uji mon, min mbeltanii mon no feewi, no feewi. Kono noon, jaabinooɓe naamndal ngal ɓe, ko ɓeen tan kaalaten innde mumen, mbele waasa juutde. Bannda men adinoo jaabaade naamndal ngal ko bannda men debbo Rougui Sidy Daf, toon to cuuɗi men Seeno Paalel, tawreeɗo hannde e wuro wiyeteengo Banaaji. Rougui Sidy Daf, jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi no mbiɗa ni ko noon, minen kala min mbeltiima heen. Rewnoo heen ko Seeku Bokum, toon to cuuɗi men Seeno Paalel, ɓurɗo anndireede Seeku Mamma. Seeku, jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi no mbiɗa ni ko noon, min mbeltiima heen no feewi. Tatoɓo jaabinooɗo naamndal ngal o, ko ceerno men Mouhamadou Haadi Bari, toon to cuuɗi men Fass Gounass. Ceerno Mouhamadou Haadi, jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi no mbiɗa ni ko noon, min mbeltiima heen no feewi. Sen ngummiima e Mouhamadou Haadi Bari, ngaren e frère men Alkasum, toon to cuuɗi men Kaheydi e leydi Mauritanie. Frère Alkasum, jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi min mbeltiima heen no feewi. Rutti kadi ko frère men Segala, toon to cuuɗi men Seeno Paalel. Segzola, jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi min mbeltiima heen. Caggal mum ko denɗam Alsane Ñaan, toon to cuuɗi men Seeno Paalel, jaabinoo naamndal ngal. Zo, min mbeltanimaama no feewi, no feewi. Jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida. Goɗɗo jaabinooɗo naamndal ngal o ko Ousmane Diawo. Frère Ousmane Diawo, jaabowol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, min mbeltiima heen, kono noon min nganndaa to mbinnduɗaa min. Bannda men, ko ɓeeɗo njaabinoo naamndal ngal, en mbiiɓe to ɓe ngoni, no ɓe ngoniri kala, yo moƴƴere Allah wone e maɓɓe. Onon ne kadi wonnooɓe commentaire ɓe fof, min njii commentaire uji mon, min mbeltiima heen, min mbii to ngonnoo e no ngoniri, yo moƴƴere Allah wone e mon. Waɗde no bannda men, keɗoɗen Sara ene jokkitan en daarol ngol. Bannda men, e nder heen nde yahnoo haa jamma o ari, Sara e laamɗo o leloyiima, Binta kadi leliima to woownoo lelaade. Nde yahnoo haa wetndoo ko, Binta ari findini Sara. O wi, "Sara monam, Sara monam, sa ɗaana he ar jokkitan min daarol oɗo ɗo ko tatoɓo. Min ngannda mbele mo war cuhlel ngel walla alaa." Nder heen bannda men Sara ummiima, naamndiima laamɗo to jokkita. Laamɗo wiima, "Ahaa kay, yo jokkit." Sara fuɗɗiima. Sara wi kanko ɗo ko tatoɓo o, hamono jokkita daarol mo. O hucciti Jeenaba en, o wi ɓe, "E nder heen, nde njaggumi laɓi ki nde, hankadi ni daraɓo fiile koyɗe am he, tan nganndaa hoore ma, nguuriimi. Njimmi wuurtaade, ndonkumi. Tan njanmi e cuhlel ngel, laɓi ki no njaggirmi ɗum ni, ƴukkumoomi e becce." Ndeysaan. Bana men, o wi o yani cuhlel ngel, o ƴukki cuhlel ngel laɓi e becce. Laɓi mo joginoo ki, o ƴukki cuhlel ngel e becce. Ndeysaan. O wi nde ƴukkumi cuhlel ngel laɓi ki e becce, cuhlel ngel foofi foofaangu mawngo. Cuhlel ngel rutte e joomum. Ndeysaan. Cuhlel ngel ruttiima e joomum, ndeysaan. Min ngonmi ɗon, ndarmi cuhlel ngel, ngonmi e wullude. Mi feeram boni, mi booraama. Kono mi waɗi ko boni, mi waɗi fittaandu. Min mbiyannooɗo ɗum ɗo waawa wonde, jogoraani wonde. Hannde ko min waɗi haa ɗum laati, ko min wari mo. Taw nganndaa hoore ma, ko waktuuji seeɗa heddinoo, bammo ne ara, ɗum ɗo fof ne hayta arde heen. Hankadi ni, mi wari mo, tee to ngonmi ɗo, mi anndaa fof no mbaami ni. Kemi ɗon mbeɗa woya, mbeɗa wulla, mbeɗa wi mi ɓuri jasde e kala gorko. Mi laatiima gorko ɓurɗo jasde e worɓe. Hankadi ni mbeɗa heɓi ɗon, mbeɗa fiya hooram kelle, mbeɗa fiya hooram goɓɓe, mbeɗa woya, mbeɗa wulla. Mbimi ndeysaan mi wari fittaandu. Ndeysaan nde yurmini no feewi. Hankadi ni ƴiiƴam ne no rufa. Kemi ɗon mbimi, e Allah, e Allah mi waɗi fittaandu. Kono mi waɗi ko boni, kono mi waɗi ko boni, yaafo mi, yaafo mi. So tawi noon ko mi poɗɗo maayde, no maayir ni, waram gila e jooni, waram gila e jooni, wonta hankadi ni ko mbarmi ko, mi yoɓi ɗum. Sabu barɗo fittaandu fof ne foti wareede. Mi waɗi fittaandu, ni no mbarirmomi ni, wariram noon tan gila e jooni. Hankadi ni kemi ɗon mbeɗa ñaago Allah, mbeɗa ñaago Allah. Ɗon to ngonnomi ɗo, ko maayde tan njiyami, njimmi tan ko maayde. Kono noon, Haalpulaar en ne mbiya, wonaa ko njiɗɗa keɓata, ko Allah rokku ma, ko ɗum tan nanngata. Kadi moƴƴere yo bonande, nde cohluɗen ɗum nde, en keewaani heɓde ɗum oon sahaa. Ko ma ɗum ɗon ɓenna nde puɗɗoɗen heɓde ɗum. Ɗo to ngonnomi ɗo, njinnoomi tan ko yo Allah adde am maayde, hankadi mi maayo gootol oon sahaa, mi yaada e cuhlel ngel. Nde tawnoo mi waɗi fittaandu, min mbiyannooɗo ɗum ɗo waawaa wonde, min mbiyannooɗo ɓeeɗo seeɗa mi kaalata ko mbelaa, hannde ko min wari mo, ko min laati oɗo gorko barɗo ngel ɗo cuhlel. Ndeysaan. Ndeysaan yurminiima. Hankadi ni, mbimi ko kemi ɗo mbeɗa woya ko alaa fof ko nafata. Bo jam ɗi artirta cuhlel ngel, so yiɗi mi woya haa janngo, ɗum saabata ko cuhlel ngel arta. Hankadi ngel ruttiima e joom maggel, pommi noon waɗde ne ko yaltude e oɗo galle, ko adii baabiraaɗo kene ara, sabu ko heddi e baabiraaɗo ene ara ko heewaani. Alay sago noon mi yalta, woto tawde mi ɗo henne. E nder heen noon, bannda men, ngummiimi toon, njaltumi, paami boowal, ƴettumi haayre mawnde nde, mbattumi heen, nguddumi, ƴettumi ceenal gonnongal ɗo ngal woni leydi ndi, mbattumi heen. Hankadi to mbattami e leydi ndi ɗo, ndaarmi bannge maayo ngo, tan njiimi baroowo ene ara, woni baroowo baabiraaɗo e sagataaɓe 10 ɓe, njiimi baroowo maɓɓe o ene ara. Njiimi baroowo ene ara tan, mbimi, ha, ɗo de baabiraaɗo so yiyam ɗo, alaa fof ko mbaawmi haalde haw faama. Hay so mi wii mi wondi ɗo e cuhlel ngel fodde balɗe 40 ɗe mbeɗa walla ɗum, o waawaa faamirde noon. Haw waawi ni yamirde sagataaɓe mawɓe yo mbaram, hankadi min ne mi heddoro heen. Ɓay tan kay mbeɗa waawi dadde, pommi ko soornaaɓe mbaasa yiide mi. Sabu so tawii mi holliiɓe hooram, mi anndiniiɓe ko mi waɗi cuhlel ngel, hankadi ɗum wonti wartaade. Waɗde ne alay sago mi soorno mbele ɓe mbaasa yiide mi. E nder heen bannda men, lekki ne wonnoo ɗoon, sara ndee ɗoon haayre, lekki ne wonnoo ɗoon, ŋabbumi e lekki he. Lekki he jiimti tan koye galle cuhlel ngel mo woni o. Hankadi ni, ŋabbumi e lekki he, baabiraaɗo e sagataaɓe 10 ɓe, kañum en telliima e bato he. Coyniimi ɓe to, haɓe moosa, haa mbayi comme no ɗaminiiɓe ni. So a ndaari jeese maɓɓe ɗe tan, a anndat ko yimɓe ɗaminiiɓe ngonɗo, to ɓe ngoni ɗo henne, jeese maɓɓe ɗe ene laaɓti, kadi haɓe ɗefi waade comme no moosooɓe ni, sabu haɓe ɗamini tawde ga henne cuhlel ngel. Ndeysaan, ɓe ngari haa ɓe njetti haayre nde, no ɓe njiiri leydi ndi tan, tan hankadi ni baabiraaɗo sanji yeeso. Ndeysaan. Yeeso baabiraaɗo o hankadi ni niɓɓiɗi. Ndeysaan. O ɗefi waade comme no goyoowo ni. Ndeysaan. Sabu hankadi ni no yiiri leydi ndi tan, o ɗamtiniima cuhlel ngel, ndeysaan. E nder heen sagataaɓe ɓe, hankadi ni ngasti leydi ndi, ngitti leydi ndi, ngitti haayre wonnoon ɗoon nde. Nde ɓe ngitti haayre wonnoon ɗoon nde, tan ngannduɗaa hoore ma baabiraaɗo telli sagataaɓe ɓe ndeya mo, ɓe naati nder to. Nder heen nde ɓe naati nder to, hankadi ni ɓe ngoni e noddude cuhlel ngel. Haɓe noddira cuhlel ngel innde mum. Haɓe nodda cuhlel ngel, ɓe noddi cuhlel ngel, ɓe noddi cuhlel ngel. Ɗum fof cuhlel ngel jaabaaki. Hankadi ɓe ɓeydi tellaade. Ɓe njehi haa nder, tan ngannduɗaa hoore ma ɓe njii cuhlel ngel ne lappii ɗoon e ndaɗɗudi mum he, woni e leeso mum he, laɓi ki ene ƴukke becce he. Kanko ɗo ko o wii, laɓi ki ni mi ittoraani ɗum, alle am hulde, laɓi ki koye becce he ngaccumi. Kamɓe ngannduɗaa hoore ma, Sagaraaɓe 10 ɓe, baabiraaɗo, nde ɓe njii laɓi ki ene ƴukke becce he, tan nganndaa hoore ma ɓe ngulli doole, ɓe ngoni e woyde. Ɓe ngulli doole, ɓe ngoni e woyde. Surtout ma noon e baabiraaɗo. Haɓe ngoya, haɓe ngoya, min to ngonmi ga, mbeɗa nana bojji maɓɓe ɗi. No naniren bojji maɓɓe ɗi ni, hakkadi ni minne kadi, ɗum ɓeydi musde mi, min to ngonmi ga en, alhaali o jaggi mi no feewi. Ndeysaan, baabiraaɗo woyi, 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 nde ɓooyno tan, o faɗɗi. Ndeysaan. Baabiraaɗo faɗɗiima ndeysaan. E nder heen, sagaraaɓe mbadde mo, mbaddi heen, mbaddi heen, mbaddi heen pour o ɗifta. Kono noon, ɓe ndonki yo ɗiftu, ɓe cuurii mo, ɓe njaltinii mo boowal. Bannda men, ɓe cuurii mo, ɓe njaltinii mo boowal, ɓe ngari haa lekki mo ngonmi ki, ɓe njoƴƴini mo les ɗoon. Bannda men kanko ɗo ko, o wi sagaraaɓe cuurii baabiraaɗo, njaltini ɗum boowal, ngari haa lekki mo woni ki, njoƴƴini mo les ɗoon. A gani bannda men, sagaraaɓe mbaddi heen kadi pour o ɗifta. Mbaddi heen, mbaddi heen, mbaddi heen, nde ɓooyno tan nganndaa hoore ma baabiraaɗo ɗifti. Nde baabiraaɗo ɗifti nde, sagaraaɓe ɗiɗo ndutti haa nder to, naati nder to, ngaddi cuhlel ngel. Ɓe ngaddi cuhlel ngel, ɓe ngasi ɗoon ngaska, ɓe kasni cuhlel ngel haa feewi, ɓe njolni heen cuhlel ngel, ndeysaan. Baabiraaɗo to woni ɗo, hamon jooɗi hay ummaade waawaa, ndeysaan. Ɗum jaggi mo no feewi, ndeysaan. Hankadi ɓe mballi baabiraaɗo haa ummi, mballi baabiraaɗo haa ummi, ɓe ndokki ɗum peel. Baabiraaɗo nokki leydi seeɗa, wedde cuhlel ngel, tan nganndaa hoore ma, baabiraaɗo jotti. Sabu baabiraaɗo to woni ɗo hay daraade waawaa, ndeysaan. Kamɓe heddiiɓe woni sagaraaɓe, ɓe njokkiti nganndaa hoore ma ngaska haa ɓe njorti heen leydi ndi haa timmi. Ndeysaan. Ɓe njorti heen leydi ndi, baabiraaɗo hankadi to woni ɗo, ɗum jaggi mo no feewi, ndeysaan. Waawaa daraade, kadi hamon ɓeydo woyde, ndeysaan. Baabiraaɗo no woya, ndeysaan, yurminii mo, ndeysaan. E nder heen noon, bannda men, sagara gooto rutti batoto, o addi toon way kono no dankini. E nder heen, ɓe ngabbini heen baabiraaɗo, sagaraaɓe nayo ƴetti ɗum. Oon sahaa, ɓe noyi baabiraaɗo to batoto. E nder heen noon, bannda men, sagaraaɓe heddiiɓe ndutti haa nder to, ɓe naati toon, ɓe ngitti kala ko wonnoo toon, ñameele ɗe, e ko sinkenee toon ko fof, ko wonnoo toon ko kala, ɓe ngitti ɗum, ɓe payi batoto, hankadi ɓe njehi, ɓe njaadi e baabiraaɗo. Bannda men, kanko ɗo ko woni Habibu, o wi min mbeɗem dow lekki ga mbeɗa ndaara ɓe. Njurmimi ɓe ndeysaan, surtout ma e baabiraaɗo ndeysaan, ne yurmini ndeysaan. On sahaa noon, nde ɓe njehi haa ɓe ngoɗɗi, tellimi e lekki he. Tellimi e lekki he, nduttimi hayre to. Ngonmi toon haa jamma ari, mbaalmi toon. Nde weetno, njaltumi boowal, keɓi ɗoon mbeɗa yirloo e oɗon nokku. Mi yaha e lekkeeje he, so mi yii heen ɓiɓɓe, mi itta mi ñaama. Noon noon tan, ɓe itta bananuuji, ɓe itta pomuuji. Hankadi ni, ñalawma o fof ko ɗoon ngonami yirloo, jamma o mi yaha mi waaloya hayre to. Noon noon tan mbaɗami, kemmi ɗoon mbeɗa wonir noon, mbeɗa wonir noon, mbeɗa wonir noon. Ngonirmi noon fodde lewru, ko ɗam ɗon nguurndam nguurmi, ɗam nguurndam mettuɗam. Ñalawma o mi yaltat mi yirloo ɗoon, mi ñaama ɓiɓɓe leɗɗe, jamma o mi yaha mi waaloya hayre to, ko noon noon tan mbaɗami, ngonmi ɗoon fodde lewru. E nder heen noon, hankadi ni, ɓeeɓo ari, maaje ɗe ngussiima. Maaje ɗe ngussiima, mbimi wadde alay sago, mi ƴeewa taccude kam maayo ngo, mi hettiro e oto bannge. Wasara mi yiyo wuro, wasara mi yiyo yimɓe. Hankadi ni bannda men, mbaddumi heen ndiyam ɗam noon, en manki heewde artami tan ko koppi. Njaabi mbaddumi heen, mbaddumi heen, mbaddumi heen, mbaddumi heen, njiniimi, njiniimi. Haa nganndaa hoore ma taccumi maayo ngo. Nde taccumi maayo ngo nde, ngarmi mbeɗa tampi no feewi. Tampumi no feewi. On sahaa noon, njooɗiimi ɗoon, poftiimi. Njooɗiimi ɗoon, poftiimi haa ɓooyi, ngummiimi, ngonmi e lemaade. Mbeɗa ndaara, mbeɗa ndaara, mbeɗa ndaara. Nde ɓooynoo tan, coyniimi to ko wayno jeynge ni. Nde coyniimi to ko wayno jeynge ko ni, mbimi alhamdulillahi. Ɓaade nganndaa hoore ma mi yii jeynge, ma mi yii yimɓe. Nde ɗo jeynge kam, mbeɗa anndi kam nde huɓɓaani hoore mayre kayre tan. Waɗen alay sago, mi yaha toon, mi ƴeewa yimɓe wonɓe toon ɓe, mi naamndoo ɗumen, wasara ngannda holto leydi am hettiri, on sahaa mi hoota. Nder heen bannda men, njaarumi oɗon bannge. Njaami, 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 haa paandiimi, tawmi ɗe wonaa jeynge. Woni ɗoon ko galle jooɗɗo, galle peewnaaɗo haa feewi. Galle o, o feewniraa ko kaŋŋe boɗeejo. No naange nge fiirata heen ni, so a woɗɗii ɗum, cikkataa ko jeynge woni ɗoon. Min noon cikkannoomi ko jeynge, ndekete yo wonaa jeynge, ko galle jooɗɗo woni ɗo, galle o, o feewniraa ko kaŋŋe boɗeejo. Ngarmi hankadi ni, ndaarmi galle o, ngonmi ɗoon mbeɗa ndaara galle o, mbeɗa yeeɓa galle o, ko woni ko o galle yooɗi. Ko njibinaami ko, mi meeɗaa yiide galle baaɗo ni yooɗde. Galle o ka yiyata e mo sima. Ko kaŋŋe tan kay o fewnira, omo sinka haa yooɗi. Ngomi ɗo mbeɗa ndaara galle o, ndaarmi, ndaarmi haa ɓooyi. Tan coynimi o to bannge, sagataaɓe 10 ene ngara ene payama. Sagataaɓe 10 yontaaɓe, haɓe oorni comci joɗɗi, kadi kamɓe kadi haɓe laaɓti cer, ko sagataaɓe laaɓtuɓe cer. Kamɓe sagataaɓe 10 ɓe, haɓe ngara haɓe payam, haɓe ngonde maamiraaɗo, maamiraaɗo ene woni yeeso maɓɓe, haɓe ngara haɓe payam. Nde ɓe njetti nde, ndaarmiɓe tan, kaawaami. Holko saabi kaawaami? Haawiɓe maɓɓe, kamɓe sagataaɓe 10 ɓe fof, haɓe ɗokkiri yitere ñaamere nde. Kamɓe sagataaɓe 10 ɓe fof, haɓe ɗokkiri yitere ñaamere nde. Ɗum haawimi no feewi. Kemi ɗo mbeɗa ndaaraɓe. Mbeɗa miijo, ɓeeɗo kam, holno keɓiri ɗum ɗo? Hono sagataaɓe 10 fof? Mone mon fof en ɗokkiri yitere ñaamere nde. To kemi ɗon mbeɗa miijo ɗo tan, hankadi ɓe njetti tan ɓe calminimi. Ɓe njetti ɓe calminimi, ɓe namdi kam, hol min, holko mbaɗami ɗo, e holko addimi ɗo. E nder heen noon, mbimi ɓe, min de daarol am ene juuri, histoire am ene juuri, so tawi han mbaawi jooɗaade mi haalna ɓe, hol min, holto ngummimi, holko addimi ɗo henne, on sahaa mi haalna ɓe. E nder heen noon, ɓe mbi kam bisimilla, ɓe njooɗi. Hankadi ngonmi e haalande ɓe holi min, holto ngummimi, ngonmi e haalande ɓe daarol am. Kaalanmi ɓe tan gila ngummimi leydi am, caɗeele mo kemme laawol ɗe, hankadi haa mbaɗmi cukalel ngel, haa ngarmi ɗo, holno ngardumi ɗo, fof kaalanmi ɓe. E nder heen nde kaalanmi ɓe nde, hankadi ɓe ngummi, ɓe mbi kam, bisimilla am, yo mi ar e galle he. Ɓe bismi kam e galle maɓɓe he. Oɗon galle jooɗo mo jiinom ɗon o, kamɓe ko ɗon ɓe koɗi. Nder heen noon hankadi ɓe ngardi ndewmi e maɓɓe. Maamiraaɗo heedi yeeso, kam sagataaɓe 10 ɓe ɓe ndewi heen, min ne ndewmi heen. Nde min ngari min naati e galle he, min payi e huɓeere he. Nde min naati e huɓeere nde, njiimi huɓeere nde ene fewna pewnugol joɗngol. Ko woni ko nde huɓeere fewna? Min ngari ɗon e saaluuji. E nder saaluuji he, ene waɗi cuuɗi. E nder cuuɗi he, ene waɗi cuuɗi goɗɗi. Kadi e nder cuuɗi ɗi ɗon, ene waɗi kadi taaroɗɗe. Hankadi ni, minen fof min naati e ɗiɗon saaluuji min ɓenni. Min njehi, min njehi haa ɓooyi, min ngari e saal goɗɗo ɓurɗo mawnude ɗiɗo saaluuji. Oɗon saal ene waɗi chaise uji 10 bulaaji. Chaise uji 10 bulaaji ɗi fof ene kurli. Hakkunde chaise uji ɗiɗon 10 ene waɗi chaise goɗɗo ɓurɗo mawnude ɗiɗon chaise uji. Hankadi ni bannda men, nde min ngari e oɗon saal nde, kamɓe sagataaɓe 10 ɓe, won ɗokkiɓe 10 ɓe, mone maɓɓe fof jooɗi ɗon e chaise. Chaise uji kurlinirɗi, won chaise uji 10 ɗi, mone maɓɓe fof jooɗi ɗon e chaise. Maamiraaɗo jooɗi e chaise gonɗo hakkunde o. Min noon, ɓe mbi kam, yo mi jooɗo ɗon e tappi gooto, nan ɗon tappi boɗeejo, hankadi min jooɗiimi heen. Nde min jooɗi ɗon haa ɓooyi, maamiraaɗo ummi, o yehi o addoyi ñaamde. Nde o addi ñaamde nde, hankadi o sarwi sagataaɓe 10 ɓe fof, mon fof hokki ɗum boolel mum. Min ne kadi, o hokki mi boolel. Hankadi ni, min ngoni e ñaamde. Min ngoni e ñaamde, min ñaami, min ñaami, min ñaami, haa min kaljiri, maamiraaɗo yehi addoyi kosam. O siiwani sagataaɓe 10 ɓe, won ɗokkiɓe 10 ɓe, o ari kadi o siiwani mi kadi. Nde min njari kosam ɗam haa min kaljiri, o yehi kadi o addi ndiyam. O siiwani sagataaɓe 10 ɓe, won ɗokkiɓe 10 ɓe, kadi o siiwani mi kadi. Hankadi ni, nde ɗum pari nde, nde tawnoo daarol am ngol ne weli mi, ko kaalanmi ɓe ko, haɓen tan ndeftanami heen. Haɓe kaala tan, haɓe kaala, haɓe njala. Hankadi ni, haɓe kaala, haɓe kaala, haɓe njewta, haɓe njewta. Hankadi ni, haɓe ndeftanami daarol am tan, haɓe ndeftanami daarol am tan. E nder heen, min ngoni ɗoon, hamin njewta haa jamma o jenngi. Nde jamma o jenngi nde, on sahaa ɗokko gooto e ɗokkiɓe 10 ɓe, o ƴetti konngol, o wi maamiraaɗo, "Aan jenngi, ya addan min ko poɗɗa addande min ko, minen hamin mbaɗa ko min poti waɗde ko." Bannda men, kanko ɗokko oɗon, o wi maamiraaɗo, "Aan jenngi, ya addan min ko poɗɗa addande min ko, hamin mbaɗa ko min poti waɗde ko." E nder heen bannda men, maamiraaɗo ummi ɗoon, o naati ɗoon e suudu. Nde o naati e suudu he, o woni toon haa ɓooyi, o yalti, hamo roondi suwooji 10. Bannda men, o yalti e suudu he, hamo roondi suwooji 10. Suwo fof ene waɗi ommboode bulaare. Nder heen bannda men, o addi suwooji 10 ɗi, suwo fof o fawi ɗum yeeso ɗokko gooto. Nde o fawi suwo fof yeeso ɗokko gooto, o rutti kadi suudu to, o addi dosette jeynge. O yehi o addi dosoral, o fawi sara ɗokko gooto. O addoyi gonngal, o fawi sara ɗokko gooto. Noon noon tan, ɗokko fof o fawi sara mum ɗo dosoral jeynge. Dosette ɗe ene kuɓɓa hankadi. E nder heen bannda men, nde waɗi ɗum haw haljiti, kam ngannduɗaa hoore ma maamiraaɗo o jooti place mo. Nde o jooti place mo nde, on sahaa ɗokko gooto wi kam, "Sehil am, jooɗo ɗo henne, ndaara min, min mbaɗa ko min mbaɗata ko, kono noon woto haal heen hay dara, woto naamndo min heen hay dara." Bana men, ɗo ko wi kam, yo mi jooɗo tan, mi ndaara ko ɓe mbaɗata ko, mi waasa naamndaade ɓe hay dara, mi waasa haalde heen hay dara. Yo mi yii tan haa ɓe mbaɗa, hankadi mi daƴa, gasi. Nderen bana men, mbimi eey. Hankadi bana men, ɗokkirɓe 10 ɓe, moni fof hippiti soo mum. Nde kippiti sooji nde, sooji woni heen ko ndoondi e ɓaleere e nebam. Woni e sooji he ko ndoondi e ɓaleere e nebam. Nde ɓe kippiti sooji nde, ɓe ƴetti ndoondi ndi e ɓaleere nde e nebam ɗam, hankadi haɓe ngoni e maasondirde ɗum. Hankadi ne haɓe ngirtindira ɗum, haɓe ngirtindira ɗum, ɓe ngirtindira ɗum haa maasondiri. E nder heen, ɓe ƴetti ɓe mbaɗi ɗum e jeese maɓɓe. Ɓe ngoni e waɗde e jeese maɓɓe, mbaɗi e jeese maɓɓe haa ɓe kulɓini. Ɓe kulɓini, so a ndaari ɓe tan a hulat. E nder heen, ɓe ngoni e fiide koye maɓɓe kelle hakkillaaji. Pii koye maɓɓe kelle hakkillaaji, pii koye maɓɓe goɓɓe, a pii koye maɓɓe kelle hakkillaaji, a pii koye maɓɓe goɓɓe. Hankadi ne haɓe mbiya, ko ɗum de woni njoɓdi men. Ko ɗum de woni njoɓdi tiiɗɓe koye rewɓe belanteeje aduna. Hankadi ne njejjiti ko Allah wi ko. Ɗum de woni njoɓdi men. Eɗen kaandi ko ɓuri ɗum ɗo. Bannde men, haɓe ɗon pii koye maɓɓe kelle e goɓɓe. Ha pii koye maɓɓe kelle hakkillaaji, ha pii koye maɓɓe goɓɓe, haɓe mbiya, ko ɗum de woni njoɓdi men. Enen tiiɗɓe koye ɓe, rewɓe belanteeje aduna, hankadi ne njejjiti ko Allah wi ko, ko ɗum de woni njoɓdi men. Sen keɓiino ko ɓuri ɗum kadi, eɗen kaandi heen. Hankadi bannde men, haɓen pii koye maɓɓe. Pii koye maɓɓe, aɓe kaala ɗum ɗon, aɓe pii koye maɓɓe, aɓe kaala ɗum ɗon. E nder heen bannde men, to ɓe ngonno aɓe pii koye maɓɓe, haɓe kaala ɗi ɗon haalaaji. Min to ngonmi ga, njiɗmi ngannda hoore ma naamndaade ɓe, ko mbaɗata ko, ko hollum. Kono noon mi waawaa naamndaade, nde tawnoo ɓe mbii kam ko woto mi naamndo. Ko waawi wonde fof, yo mi ndaar tan, mi yeeda, mi deƴƴa. Sabu min ne kadi, to ɓe ngonno haa pii koye maɓɓe ɗo, min hooram mi huli. Ko mbaɗata ko mi anndaa fof ko woni, mi huli. Mi naamndaaki ɓe. Kono noon to ngonnoomi ɗo, alaa fof ko ɓuri mi yiɗde naamndaade ɓe ko mbaɗata ko, ko hollum. Kono noon, mi suusaa naamndaade ɓe, nde tawnoo ɓe mbii kam, woto mi naamndo ɗo hay dara, kala ko mbaawmi yiide yo mi deƴƴu tan. E nder heen noon, bannde men, ɓe mbaɗi noon, ɓe mbaɗi noon, a piyi koye maɓɓe, haɓe kaala ɗiɗon konngi. Haa jamma o ɓeydi janngude, haa jamma o woɗɗi. E nder heen noon, bannde men, ɓe ndarti. Nde ɓe ndarti nde, maamiraaɗo yehi addoyi ndiyam, ɓe coodi juuɗe maɓɓe ɗe, hankadi ɓe lawƴi jeese maɓɓe ɗe, ɓe ngummi, ɓe canjoyi comci, nde tawnoo comci maɓɓe ɗi mboni. Ɓe mbaɗi comci goɗɗi. Nde mbaɗi comci goɗɗi nde, so a yii ɓe cikkata wonaa kamɓe njooɗinoo ɗo jooni jooni, haa piyi koye maɓɓe, haa mbaɗe jeese maɓɓe ɓaleere e ndoondi. Hankadi ne ɓe canji. Nde ɓe canji nde on sahaa, min njehi hankadi min leloyi. Min njehi min leloyi haa weeti. Min kassi haa pari, min njalti boowal hankadi ni, haa min njaɓɓo henndu. Hankadi min njalti boowal haa pari, mbimi ɓe onon. Onon ɗum ko mbaɗɗon ko, ko holɗum? On mbii kam woto mi naamndo on, kono ɗum mi waawaa waasde naamndaade on. Ko njiimi oɗon mbaɗa ɗo ko, ɗum ko geɗe kaangaaɗe, te onon on kaanga. Ɗum ko woni? Onon ko mbaɗɗon ɗo hanki oɗon piya koye mon, ha? Oɗon ƴetta ndoondi e ɓaleere on mbaɗa ɗum e jeese mon. Ɗum ko holɗum? Kadi onon kadi, onon ɓeeɗo fof oɗon ɗokkiɗi yitere ñaamirde. Holko ɗokkiɗi noon? A ngari bannde men, kemi ɗon mbeɗe naamndooɓe ɗum ɗon. Naamndimi ɓe holko ɗokkiɗi ɓe, naamndimi ɓe kadi ko ɓe mbaɗatnoo hanki jamma ko, ko holɗum. Nde naamndimi maɓɓe nde, ɓe njaabaaki mi ɗum ni. Ɓe mbii kam tan, ko njiɗɗa anndude ko, ɗum alanaama nafoore. Kadi ko naamndiɗaa ɗo ko, nowaraani ma. Waɗde ne, yejjit ɗum. Bana men, ɓe mbii kam ko njiɗmi anndude ko, alanaa kam nafoore, kadi ko naamndimi ko, nowaraani mi, yo mi yejjit ɗum. E nder heen noon, hankadi ndeƴƴumi, min paye haajuuji goɗɗi, hankadi hamin njeewta jeewte goɗɗe. Bana men e nder heen nde yaanoo kadi haa jamma o ari kadi, min naattoyi huɓeere he. Nde min naattoyi huɓeere he kadi, maamiraaɗo o ɓattini min hiraande, mon fof hokki ɗum boolel mum. Hankadi kam min njooɗiima siège uji maɓɓe, maamiraaɗo o nen hakkunde, maamiraaɗo o addi hankadi hiraande, minen fof nganndaa hoore mon fof he boolel mum. Nde ɓooyi kadi, maamiraaɗo o yehi addoyi kadi suwooji ɗi. Hankadi bannde men pour waasde juutnaade, ɓe keɓi ɗoon kadi hankadi haɓe piya koye maɓɓe, ɓe ƴetti ɓaleere nde e ndoondi mbaɗe e jeese maɓɓe, ɓe keɓi ɗoon haɓe piya koye maɓɓe, haɓe ngulla, haɓe ngoya, haɓe kaala, haɓe mbiya ko ɗum de woni njoɓdi men, enen tiiɗɓe koye ɓe, enen rewɓe belanteeje aduna, njejjiti ko Allah wi ko, ko ɗum de woni njoɓdi men. Sen keɓiino ko ɓuri ɗum ni, eɗen kaandi heen. Hankadi bannde men, haɓen noon tan haɓe mbaɗa noon. Min to ngonmi ga, mi naji. Hankadi bannde men nde yi haa weeti, mbimi ɗum ɗo kam, mi accirta ni. Alay sago, mi naamndooɓe. Hankadi ni mbimi ɓe, sehilaaɓam, kaalne kam ɗum ko woni. Kaalne kam holko ɗokkiɗi noon, kaalne kam ko mbatton ko ko woni. So ɗum alaa, kaalne kam holto leydam hettirmi mi hoota. Min mi waawa wondude mon ɗo, oɗon mbaɗa ɗeɗo geɗe kawniiɗe, ɗeɗo geɗe kulɓiniiɗe, mbeɗa jooɗi ɗo en, min ndaaron taw mi anndaa ko woni. Kaalne kam ɗum ko holɗum, kaalnon kam ko ɗokkiɗi noon, walla kaalnon kam leydam to hettirmi mi hoota. Min mi waawa jooɗaade mon ɗo tan mbeɗa yii ɗeɗo geɗe kulɓiniiɗe, ɗeɗo geɗe kawniiɗe, taw mi anndaa ko holɗum. Ngoni bannde men, nde mbimi ɓe noon nde, ɗo ko gooto jaggi konngol. O wi kam, "Sehil am, sa yi min kalnanima ko namdorɗa ko, waɗi noon ko amin korsinma, amin teddinma. En puɗɗima wonde sehilaɓe. Wadde ne minen, min jiɗanama caɗele, min jiɗa keɓa caɗele, min jiɗi tan ko keɓa jaam. Wadde ne, accir noon tan mbasa wiɗa namdo ɗum ɗo. Ɗum ɗo nafatama. Ala e ma gartam." E nder bande men nde mbi kam noon nde, mbimi ala ɗum ɗo kam mi accirta ni. Kalne kam ko holɗum? E nder hen bande men kanko ɗo ko kalannoɗo, o wi, "Min mbawa haalande mo ɗum ko holɗum. Kono noon, so tawi noon jiɗɗa ko waade no min mbayni, min balluma mbaya no min mbayni. Min kalantama holko ɗokkiɗini min. Min kalantama ko min mbaɗata ko, ko holɗum. So tawi noon jiɗɗa ko waade no min mbayni, kala, min balluma ha mbaya noon. Kono noon ko min mbaɗata ko, e holko ɗokkiɗini min, min kalantama. Saɗa yiɗi tan ganda hoorema waade no min mbayni, kala min balluma." E nder hen bande men nde ɓe mbi kam noon nde, min to gonmi ɗo mbe yiɗi andude ɗum ɗo ko holɗum. Mbimi, "Eyyi, balle kam, beele mi wayno mbaɗon ni." Bande men, mbimi yo ballam, beele mi waya no ɓe mbayni. E nder hen bande men nde mbimi yo ballam, beele mi wayno ɓe mbayni. An kadi ni, ɓe gone wajade beele mi acca ɗum. Kono noon min mbimi ɓe ala, kolle kam mbe yiɗi waade no mbaɗon ni. Ba tan ganda hoorema o mbawa haalande mi, kolle kam beele min ganda hoorema mi yiyan hooram. E nder bande men nde mbimi noon nde, ɓe gandi hankadi ni ko gonge am, tan ganda hoorema ɓe jaggi ɗon mbaalu, tan ɓe kirsi mbaalu ngu. Nde ɓe kirsi mbaalu ngu nde, ɓe kutti mbaalu ngu. Nde ɓe kutti mbaalu ngu nde, ɓe dokkimi laɓi ki. Laɓi mo ɓe kirsiri mbaalu ngu ki, ɓe dokkimi ɗum. Ɓe mbi kam, "Ma sohlu kiɗo laɓi." E nder bande men, ɓe mbi kam, "Min ƴettat joni nguɗo nguru, min ñootma e nder he. Min nanuma e nguru he, min ñoota. So min nanima e nguru he, min ñooti, min joƴƴinma ɗo henne. So min joƴƴinima ɗo henne, ma dutal mawngal ar. Dutal kulɓiningal ma ngal ar. So ngal ari, hankadi ni, ngal yetto tan, ngal jikkuma, ngal sikka ko mbaalu, ngal nowa. Ngal diwa, ngal faya dow, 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 ngal nowma ha pandoɗa duule ɗe. Kono noon woto hul, so ɓooyi, ma ngal tello e hayre. So ngal tellima hayre, laɓi kiiɗo mo min dokkumaki, ceeha hankadi ni nguru ngu, jalta. Sa yalti dutal ngal so yiima, ngal dogat. So ngal dogi noon on saha, telloɗa e hayre he. Sa tellima e hayre he, ƴetta laawol nen bangge ma ñaamo. Laawol gongol bangge ma ñaamogol, ƴetta ngol ɗon, woto daro ni. Njaha, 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 ha ngara toon e galle mawɗo, galle ɓurɗo oɗo galle yonde. Galle o, kanko fof ko oro fewnira, hamo ɗelka. Sa yettima oɗon galle, ma yi baafal ngal en udditi, baafal ngal meeɗa uddade. Ma yi baafal ngal en udditi, naata e oɗon galle. Sa naata e oɗon galle, minen min kalantama ko tawata toon, min kalantama ko jiita toon, paama tan, minen fof ko toon min ɗokkiɗi, minen fof min gonino toon. Paama tan, minen fof ko oɗon galle min ɗokkiɗi, minen fof min gonino toon. Minen ɓeɗo sagataɓe sappo mo jiiɗa, minen fof min gonino toon. Ko jiiɗa hamin mbaɗa ɗo en, hamin piya koyamen, hamin goya ko, hamin ƴetta ndondi e ɓaleere, hamin moome koyamen ko, ɗum ɗo ko minen tan pawi ɗum koyamen. Ko min yanoɓe toon, min garti, min mbi ɓaɗo min mbaɗi ko min potani wadde, min pawi ɗum koyamen, hamin mbaɗa ɗum. Min kalantama holno min ɗokkiɗiri, min kalantama holko ɗokkiɗini min. An kay, ya, ma yiyan hoore ma. Minen noon, ko ɗum ɗo min mbawi haalandema. Kono noon ganda, so tawi a yeehi ha a ɗokkiɗi, sa arti, paama minen a yadata e amen. Minen ko 10 tan min gonata, ko ɗo tan min kaɗata. Min mbawa ɓurde 10. Waɗen noon, minen a wawa yaadude amen. Sa ɗokkiɗi, sa arti, hankkadi woto wi ko minen ɗokkiɗinma, kadi woto wi aɗa yaade amen. A wawa yaadude amen, minen ko 10 tan min gonata. E nder hen bande men, nde ɓe kaali ɗum nde, mbimi min kala ko wawi heɓdemi toon, mi artata e maɓɓe, mbeɗa wiya ganduɗa hoore ma ko kamɓe mbaɗi. Kadi ɓaɗo mbi ko 10 tan ɓe kaɗata, min hay somi ɗokkiɗi toon, somi arti, mi yadata e maɓɓe, ɗum haydara. Banda men, ko Sara haalnanno Binta darol ngol laamɗo ne heeɗi. Sara wi Binta hankkadi ne weeri, ko ɗo haran kannami on ha janngo mi ara mi jokkiran on. Binta wi, "Ala Sara, ala Sara, o darto ɗo kay. Sara jokkiran min, jokkiran min, ngol darol no wayi welde ni. Min jiɗi andude holko jogori wonde toon." Nder hen banda men Sara wi Binta weeri, laamɗo ko foti liggoyaade, enen kadi ken foɓɓe liggoyaade, ha janngo mi ara mi jokkiran on. Nder hen banda men laamɗo ummima hucci haajuji mum, Sara e Binta kucci haajuji mumen, enen kadi ko ɗo katten, ha saha goɗɗo inchallah yimɓe ngari mi jokkiran bandiraɓe. Kono woto jejjite wadde like e vidéo, woto jejjite wadde like e vidéo. Kadi kala mon mo waɗani abonné, yo waɗ abonné, mi haalni on. Ko heddi ko ɓuuri welde, ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi, ko heddi ko ɓuuri yurminade, ko heddi ko kadi ɓuuri hawnade. Waɗene mbaɗe abonné, so mbaɗani abonné, woto jejjite kadi wadde activé cloche o, woni hulde wonde ɗon nde, woto jejjite huɓɓude ɗum, beele kala vidéo bawɗo yaltude, mbawon tinde ɗum. Woto jejjite kadi wadde partagé vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade. On mbiyama to gonɗon, eno gonirɗon, yo moƴƴere Allah wone mon. La Tamba Jeere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka.